bandiraɓe wendu bosoɓe assalamu aleykum sehlam giɗam Haruna Dia assalamu aleykum miñam sehlam premier questeur de l'Assemblée nationale, maire de Orkedjere, Daouda Dia. Assalamu alaikum, messieurs les maires du département de Bakel, du département de Kanel, monsieur le président du conseil départemental, Bandirabe, Wendu Boseyabe. Bandiraɓe département mo Kanel mboɗo salmina on mboɗo jarna on ndeɗo darde e oɗo teeru ɗum ɗo wona cakan on kolliri koye ɓerɗe mon mbaɗɗon kam on kolliri ko gilli tigi woni hakkunde men neɗɗo noon so yiɗima ala ko heddanma gandon noon minne koye ɓernde mbaɗmi on noon jiɗirmi on mo yettani sababu noon yettata Allah sababu o caggal nde Allah fodi ko Haruna Dia sabu o yaawi darade on saha ni mi yilaki taw laamu o wi mi yi bandam no woni e position enen fof eɗen poti ummade daroɗen ballen mo beele o daña victoire e ko watta ko